Fatoumata Sissawane. Yamde 14 fawi silmaji 10 Rabat immorde Maroc, yamde 13 fawi silmaji 10 Richard Toll immorde Sénégal. On salminama musidɓe tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde. Alkamisa ñande 16 hiɗen yewta hannde kadi fii ngol koolol 23ɓol desewal fuku koyngal adunaru, o joofayngal e alat arowo. Ko honno taskorɗon pottite e ɗiɗaɓal timmode, ko fati e polgu Espagne e Argentine e dow tiidodiraaɓe maɓɓe e Faransi e Angleterre. Ko ndi jaltudi habbino ɗon e ɗe kawrite. Holko saabi ɗiɗal Espagne pi Faransi wano ngal piggal? Hara ko honɗum ŋakkanno o kippu Mbappe e ngal pottital ɗiɗaɓal timmode haa ɓe ronki yiitude laawol? Ko honno yiruɗon polgu Argentine e silmaji sakkitiiɗi hakkunde maɓɓe e diɗal Angleterre ngal yoga miijino ko kañum fijata timmal? No yiruɗon ngal timmal e alat hakkunde Espagne kañum e Argentine? Mbele Argentine waaway dañude hikka kadi e desewal, wano o ɓe dañirno ngal e hitaande 2022? Ngam okkude miijooji moɗon e dow lefol ngol, musidɓe tedduɓe, rewro gonka ka kowal kowal 221 76 644 12 80. Kono woniri heɗiyankojo meɗen ara noon ka ɓoggol ɗo ko Ibrahima Timbi Ba. Ibrahima Timbi Ba ko jooɗiɗo e nokkure e Côte d'Ivoire. Ibrahima Timbi Ba, mi salminima. Mi salmitike ma, mi salmina yimɓe fof no jentani en Timbi Madina toon ɗe. Ene Ibrahima Timbi Ba, ko no taskora kañum nde pottite e ɗiɗaɓal timmode e timmuɗe hanki. Ɗum ko pottital hakkunde Espagne kañum e Faransi. Ɗen andi Espagne piwno o Faransi piggal ngal goto miijanoki, e wano hakkunde Angleterre kañum e Argentine kañum kadi. Hiɗen andi Argentine yawti yagol timmal. Ko honno re taskorɗa pottite ɗe? Donc haray min sen fuɗɗori wona ko France ɗa, haray ko ɗo woni waɗan min ngalaw seeɗa. Par ce que hay si min tawi min Espagne ƴayno, tawi nana ko biyeji ɗiɗi fof nan hakkude maɓɓe e France, tippude équipe mo France jogiti o. Ɓe nganndi o équipe ɗon no tawano équipe ji ɓurano ɗi fadde reedi ko fewti fii mondial o. Fii Naam. Argentine, Angleterre ɗa, ɗon fayda juhala, mi tawi min Argentine o feƴƴayno, hay si fiira kala waɗi tan woni ko ɗo Argentine mi tawi ni ko ɓe feƴƴa. Maintenant jooni yehi ka final Espagne, Argentine. Naam. Ɓe anndi noon final on Espagne ko 2010 ɓe waɗi heddaade Coupe du Monde. Woni duuɓi 16. Duuɓi nayi gila Argentine jogiti. No tañƴini. Naam. Argentine, si ɓe wayli jeu maɓɓe ɗe, no waawa ko ɓe yaade Coupe du Monde o. Si ɓe wayli, fii no minen si ɓe wayli, par ce que si wattani la kamɓe gila huitième de finale, ma gila seizième de finale, ko si heddike minute 10, ko ɗon ɓe ƴettata biiru wooturu, ɓe watta ɗiɗi. Naam. Jooni noon, si ɓe welsini haa tawi ɓe ƴetti biiji buy, weloyta fii waytugol. Par ce que ko tawi ko biiru wooturu ma ɗiɗi, inna ay tawi watta. Kono si ɓe accidi Espagne e joué ɗen, koye pay ko Espagne jogii ɗo, si ɓe accidi ɓe ballon nden, ɓe ƴetta e biiji ɗi ɓe waawata ittude e nder minutaaji 10. Naam.